Mi hay jooni mi ɗaano leere 3 si mi immo. Mi fodi Allah, mi ƴaway e oto, ko oto mi ƴawata ɗo si mi yaha Madina. Mo ƴawgol e oto ngol yaha Madina, ɗum wonaa dewal. Wonaa yeddugol Allah kadi. Ƴawgol ɗaano yo jooni ɗo leere 3. Wonaa dewal, wonaa yeddugol Allah. Mi fodi Allah, ko doloki an labaaɗo on janngo ko mi ɓornoto, mi yalta si mi yaha. Wonaa dewal, wonaa yeddugol Allah. Si fo wano non. Fodi Allah janngo, ko gertogal mi ittirta kooƴe. Wonaa dewal, wonaa yeddugol Allah. Yarli hunnugol ɗum ɗon no waɗɗii ka waɗɗaaki. Jumhuur en wii waɗɗaaki. So faala, yo waɗ ɗum, so añi yo accu ɗum. Na fus. Ɓe ƴetti dalil wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo mo hutumbinde, o wii goɗɗo no dari e naange. O wii, "Ko honɗum waɗi o mo dari ka naange ton? Hayra ka ɗowdi." O wii, "Mi fodi Allah, mi darto ka naange ɗo haa gayna hutuba on." Wonaa yeddugol Allah, wonaa yettugol Allah. Nelaaɗo innaali mo yo ar ka ɗowdi, Nelaaɗo wiyaali mo yo waɗu hay fus, terti mo ɗon. Imam Ahmad kanko o inni, haray no waɗɗi mo yo hunnu. O waɗi dalil wonde ñande goo sonnaajo arno wi'i tawi Nelaaɗo no yaano gere o arti. O wi'i, "Hari mi fodi Allah wonde si Allah artiriima ɗo hiɗa hisi. A barminaaka, a waraaka, a tampinaaka. Mi tappay hoore an nden e tabalde." Nelaaɗo maaki, "Hunnu fodoore maa nden." Yeddugol hoore, hoore mum nden tappa e tabalde. Wonaa yeddugol Allah, wonaa yettugol Allah. Mubah. Idan, yani, ko duf, duf wonaa aslan, wonaa tabalde, ko dunduuru. Wiyetee dunduuru, ɓe waɗan wano fiifaaru ni, ɓe uddita ley, ɓe hurna ɗon, ɓe tappa. Kono no ɓattora maana on, no waawi yaade e tabalde. Parce que ko si tappaama, uumay. Idan ɗum ɗo, en ƴetti ɗum ɗo, en wi'ay wonde haray hii mo fodi Allah waɗugol ko dagi. Waɗɗike mo waɗugol. Ngol ɗo konngol ɓuri jogaade doole, tawde umuumji ɗin, daliji ɗin no holli wonde yimɓe julɓe ɓen ɓe hunnay ko ɓe fodi kon. Hay si na won farilla wonno e hoore maɓɓe. Yuufuuna bin nadri wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Wal yuufu nudurahum wal yattawwafu bil baytil atiq. Idan, yo on tigi yo hunnu. Ɗum ɗo ɓuri sellude e daliji ɗin wonde on tigi no haani, no waɗɗi mo ka o hunna. Oɗo wal yastaghfirillaha, yo insino ko Allah, yalli no yiltiti e ɗiɗi non. Foduɗo yeddugol Allah, yeddaali Allah. On ɗon kan no annda, imo duwa wiide, "Astaghfirullah, mi tuubi yo Allah." Miijagol waɗugol ko boni, miijagol yeddugol Allah, haa kadi foda waɗugol ɗum ko bone. Amma oo ɗoo foduɗo Allah ko dagi, waɗɗaaki harma. Est-ce que o kadi o wi'a astaghfirullah? Woɓɓe inni wal yastaghfirillah, ko ɓe ɗiɗo non wi'a. Woɓɓe inni o ko arano on tun. Ɗum ɓuri sellude ko arano on tun. Wa in halafa billahi la yaf'alanna ma'siyatan falyukaffir an yaminihi wa la yaf'alu dhalika. Wa in tajarra'a wa fa'alahu athimun aw athima, ɗum ɓurno moƴƴude e ibaara on, athima, wala kaffarata alayhi li yaminihi. Mo woondiri Allah, imma billahi, ma e inɗe Allah ɗen, luttuɗe ɗen, ma sifaaji makko, imma sifatu nafsiya, awi sifatu fi'liya. Sifatu nafsiya, wa ilmi llahi, mi woondiri gandal Allah ngal. Wa qudratillahi, mi wondiri doole Allah ɗen. Wa kalamillahi, mi wondiri haala Allah kan. Sifatu nafsiya awi dhatiya awi lfi'liya. Walladhi khalaqa as-samawati wal arda. Wa khalqillahi samawati wal arda. Ɗum ɗo fof no waawi wondireede. Mo wondiri ɗum ɗo, o wi, "Ala yaf'alanna ma'siyatan," wallahi makko o waɗay geddi. O yedday Allah. E noone o no yeddirte, kanko anndi ko honno o toɗɗori. "Fal yukaffir an yaminihi," yo waɗu kaffara wondore makko ne, ɓayɗo o wondu. O anndi so fodu tun, o inni, o yaroyay beere. O ƴetti engagement janngo, o ƴettani Allah aadi, janngo o yaroyay beere. Ɗo o wondaali. Ɗo o wiiɗen wota o yaru beere nden fuy fawaaki mo. Amma si o wondu, wiiɗen wota o yar beere nden dey, kono non o waɗay kaffara wondore makko nden dey. O wi, "Wala yaf'alu dhalika," wota o waɗ ɗum dey ko o wondi o. Jooni hino boneeji ɗiɗi ari. Bone, o yanugol e wondore makko nden. E bone, o ronkugol yanugol e wondore makko nden, o waɗoya geddi ko o wondi o waɗay kon. Boneeji ɗiɗi. Laama haalata ko be goɗɗum e ɗin ɗon. Si o waɗi ko o wi o waɗay kon, o yeddi Allah, o yanaali e wondore makko nden non. Si o waɗaali ko o wondi o waɗay kon, o yani e wondore makko nden, o yeddaali Allah. Jooni boneeji ɗin ɗiɗi si ɗi ardi, tawi feere alaa ko be goɗɗo e majji ƴette, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Ko ɓuri fanɗude kon, ko o yanugol e wondore makko nden. Ɓay ɗum ɗon no mari no suudora. Suudugol mum ko waɗgol kaffara. Idan o wi, aray fuy e honno wiyete, wota o waɗ ɗum ɗon dey. Kono non o waɗay kaffara wondore makko nden. Wa in tajarra'a, si o suusi, tukulo mbiyata o waɗi ŋarlankaagal. Tajarra'a, hollugol cuucal. O suusi, wa fa'alahu, o waɗoy ko o yeddugol Allah, ko o wonduno kon o waɗay. Athima, ani fa huwa athimun, ko o bakkonɗinɗo, o yi bakkaatu. Kono wala kafarata alayhi li yaminihi, kafara fawaake e wondore makko, nde ɓay o yanaali. Ko o wino wallahi o waɗay kon o waɗi, kono ko dugula. Wa man qala alayya ahdullahi wa mithaquhu fi yaminin fa hanitha fa alayhi kaffaratani. O naatani dambugal wongal goo. Ɗum woni woondugol woondooje, woondooje sertuɗe fii huunde wootere. O ronka non waɗde nden huunde. Haray ko kafaraaji jelu fawii mo? O inna, "Billahi wa rabbil ka'bati, mi memataa ɗum ɗo." Tun o mema. O wondiri billahi, o wondiri wa rabbil ka'bati. Ko kafaraaji jelu? Ɗo, kanko muallifu on ko wi ɗo kon, no fawi mo kafaraaji ɗiɗi. Kafara billahi on, e kafara wa rabbil ka'bati on. Kono, na ɗum ɗo woni madhabu on, na ɗum ɗo kadi woni ko jiccini kon. Ko jiccini kon, ko kafara gooto fawi mo. Si tawi o anniyaaki dey wonde ko kafaraaji ɗiɗi si o waɗaali. Amma o wondi wondooje ɗiɗi ma tati, o anniyike wondoore bee ko feere. Si o yani, o waɗanay ɗum kafara feere. Fii kala ko huunde wootere o wondi fii muɗum, si o yanoyi ɗon, haray kafaraaji ɗin no fawi mo ber ko o anniyi kon. Puisque o anniyike, o wowli konnguɗi kadi sertuɗi. Amma si tawi himo anniyi ɗi konnguɗi ɗa, ngol ɗa konngol ko tentingol ngol ɗa, "Billahi wa rabbil ka'bati walladhi nafsi biyadihi walladhi khalaqa as-samawati wal arda walladhi jama'ana ala al-huda walladhi fa'ala." O addi konnguɗi, konnguɗi, kono ko faandi fof ko tentingol ngol a konngol aranol. O faandaaki won ɗum fof ko wondooje sertuɗe. O inna mi ñaamata ndi ñiiri ɗo. O ñaama ñiiri ndin noon. Kafara jelu fawi mo? O wondiri wondooje jeenay. Kaffara gooto fawiimo. Amma si ɓernde makko miijaaki toon fii kaffara few, o miijaaki ko kaffara gooto, maa ko kaffaraaji sertuɗi, kono o wondi wondooje sertuɗe. Ɗon kadi haray ko jelu fawiimo, ko selli kon, ɗon no yeddondira moƴƴi non hakkunde ulama en, kono ko selli kon haray kaffara wondore wootere woni ko fawiimo. Amma si o wondi wondore wootere fii piiji sertuɗi, billahi, mi yewtidataa e kaari, mi ñaamidataa e makko, mi waalodataa e makko. Billahi on ko gooto. Kono ko o wi o wattaa kon, ko piiji sertuɗi. Si tawi o waɗoyi ɗii ɗoo fow, kafaraaji jelu fawii mo? Kafaraaji bus. So o wowlidi e makko, ɗum ko kaffara. Si ɓe ñaamidi, ko kaffara. Si ɓe waalike nokku gooto, ko kaffara. Ɗum ɗoo woni ko ɓuri sellude kon fi kala min al ulama man qala tatadakhalu kaffaratu. No woodi e karamokooɓe goo wiiɓe ɗin kaffaraaji ɗin ɗi naatuday ɗon, wona kaffara gooto, so waɗi gooto haray alhamdu, Allahumma salli wa sallim. Ndaarugol wonde ko billahi gooto o wowli. Kono no wa'i wa si o wi'i, "Billahi mi wowlidata e makko, billahi mi ñaamidata e makko, billahi mi waalata ko nokku gooto." Amma kan si tawi o wondi huunde, o waɗi kaffara nden huunde ɗon, o wonditoyi kadi fii nden huunde ɗon, haray kaffara goo fawike mo. Amma o wondi huunde nden o watta nde. Ado o eɓɓo, o wi, "Wallahi, janngo o yahata Madina." O wona ɗum ni fenɗo. Wona ɗo leere tati. O inna, "Wallahi, janngo mi yahata Madina." Wona kadi leere jowi. "Wallahi, janngo mi yahata Madina." Janngo noon o yaha Madina. Kafaraaji jelu fawii mo? Kaffara gooto. Amma so o wi, "Wallahi, mi ñaamata ndi ñiiri ɗo." O nokka o maɗɗo. O yani. O wi ɗon kadi, "Wallahi, mi ñaamata ndi ñiiri ɗo." O nokka kadi o maɗɗo. Ɗo wondoore be kaffara muɗum feere. Ɓay nde o wonti wondu o yani. Kaffara mum ɗon waɗɗi, o wonditi kadi o yani. Fii kala ko fii huunde wootere. Naam, o wi ɗo, "Fa alayhi kaffarataani, wa laysa ala man wakkada al-yamina." No sella, "Laysa ala man akkada", annahu akkada wa wakkada ko gootum. Fawaaki tentinɗo wondoore mum, fa karraraha, o fillitiinde, fi shay'in, fi huunde, wahidin, wootere, gayru kaffaratin wahidatin, si wonaa kaffara gooto. Ɗo, ko si tawi o watti konngol gootol, "Billahi mi ñaamata ndi ñiiri ɗo. Billahi mi ñaamata ndi ñiiri ɗo. Billahi mi ñaamata ndi ñiiri ɗo." Konngol gootol, wondoore wootere, fii piihun gootum, kono o fillitoo ɗum, fii tentinangol yimɓe wonde na sama kala dey. E, a yi'aali o wondi laabi tati. Ko honɗum hannde kadi ɓannantaa mo ndi ñiiri? Ɗo ko faymo ko kaffara gooto. Wa man qaala, on mo wi'i kadi, "Ashraktu billahi, mi shirkani Allah." A'udhu billahi. Mi shirkani Allah. Ko mi shirkoowo. Aw huwa yahudiyu, ma o inna ko alyahudijo. Aw nasraniyu, ma ko annasarajo, in fa'ala kaza, si o waɗi ɗum ɗo, fala shay'a alayhi, huunde fawaaki mo. En janngiino ɗum ka yamin, ko feƴƴinoo ɗo ko. On tigi inna, si miɗo waɗa huunde kaari, yo taw ko mi alyahudijo. Si miɗo waɗa huunde kaari, yo taw ko mi keefeero. Si miɗo waɗa huunde kaari, yo mi dekku beere. Gootum ngoy. Si miɗo waɗa huunde kaari, yo mi dekku beere. Mawɓe no huɗora noon. Si on tigi waɗoyi nden huunde ɗon, haray ko honɗum fawii mo? En janngiino khilaafu on ka. Kaffara no fawii mo? So waɗi nden huunde, kaffara no fawii mo. En jannguno hadiisaaji ɗiɗi ko tindinta ɗum ɗon kon. Haanaaka on tigi wonira ɗum ɗo few. Yo taw ko mi shirkoowo, yo taw ko mi keefeero, yo taw ko mi karamoko baatiniijo. Yo taw ko mi waɗoowo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si miɗo waɗa huunde kaari. Taban si on tigi waɗaali haala alaa. Amma si o waɗi. Laaɗo maaki, "In sadaqa fa huwa kama qala. Wa in kadhaba fala yarji'u saliman." So o wi, "Si miɗo okke huunde kaari, yo taw ko mi annasaaraajo." So o okkaali mo lanni, ani o goongiiɗo. So o fenoyi noon, o okkii mo. Nassuuji buy ko ari ko hulɓingol, kono hollaali kaffara, kono ko selli kon kaffara no nder toon. Kanko noon ɗo ka madhabi Imam Malik, ɓe inni fuy fawaaki mo. Mo wii ɗum ɗon, si ko fenaande yo mi dekku beere. Si miɗo waɗa huunde kaari yo mi dekku beere. Si mi waɗa huunde kaari yo mi taw ko mi keefeero. O waɗoya noon ɗum. Maa si mi ronki waɗde huunde kaari, yo mi taw ko mi alyahuudijo. O ronka noon waɗde. Kamɓe Maalikanko ɓe ni fuy fawaaki mo. Kono ko selli kon no fawi mo waggol kaffaara woondoore. Kanko wi ɗo, "Fa in fa'ala fala shay'a alayhi wa la yalzamuhu ghayru al-istighfar." Fawaaki mo sina insinagol. Yo insin noon o tuuba de, o toro Allah yaafuye. Ko waɗi, o waɗi bone. "Wa man harrama ala nafsihi shay'an mimma ahalla Allahu lahu fala shay'a alayhi illa fi zawjatihi." Mo harmini huunde nde Allah daginannoo mo, o wi fuy fawaaki mo, harmata, so wonaa ko sonnaajo makko on. Mo inni, "Mi harmini," no woodi joom wurooɓe goo, si ɓe aña ɓe, "Mi harmini ñiiri ndi. Nattu toon, ndi ɗo mi harmini ndi." Alaaji, onon ka yecce nafo ɗon. "Mi harmini ndi ñiiri ɗo." Alaaji en, na onon harmita, na onon daginta. So on faala nafaare, nafe. So na onon accee ɗo. Ɗum, "Mi harmini paɗɗe, mi watta ko, na onon mani, mi harmini paɗɗe, mi harmini téléphone o." Ani woɓɓe wi'ugol, "Mi faalaaka hannde kadi," ɓe inna, "Mi harmini." Yani harmina fii ɗum. Harmata sama kala. Na enen harminta, na enen daginta. Allah no haɗi en ɗum, wi'ugol en harmini. "Wa tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Li taftaru Allahi al kadhiba." No harmi. Wowlugol ɗum harminta kadi fus. So wonaa ɓeyngu makko, so inni o harmini sonnaajo makko on. He, ɗo no ngara no ari hoore makko e problème go. Honɗum fawi mo? No woodi wi'ooɓe ɗum ka. Woɓɓe inna harmini mo, watti mo kadi yumma mum. Woɓɓe inna bee si no feƴƴa ɓaawo yumma mum waalo, bee si no feƴƴa ɓaawo makko waalo. No woodi wowlooɓe ɗum ka. Honɗum fawi on tigi, si on tigi harmini sonnaajo mum on? No yeddondira, Imam Malik no wi'i haray o harmi few. Ɗo e goɗɗo goo njomboygol mo accita mo ma maaya acca. Tati. Few. Abu Hanifa wi'i ko gootal, kono ko talaqul ba'in al baynuna sughra, ko be dewgal humite hakkunde maɓɓe, kono wiyata ko tuma gorko ko njomboy mo. So wonaa mi yejjutu, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, ɓen ɗon ɓe wi'i, yukaffiru an yaminihi. No woodi woɓɓe goo wi'ɓe ko talqa wahida. Talqa wahida raj'iyya. Konte ɗon o acciti mo gootal. Ɓeeɗa wi'i fuy fawaaki mo. So wonaa waggol kaffaara woondoore. Masala no juuti, en aroya e makko, inchallahu, ka kitaabu nikah, ka talaaku to, masala on aroya yeeso. Amma si ko korɗo makko on o inni, o harmini, si tawi ko o, yani, korɗo makko on no konti wano ñaametee makko, wano conci makko, wano ko jeyal, ko jawdi. Si ko ngon senngo ɗon, haray o harmaali e makko. Parce que na kanko harminta, na kanko daginta. Si tawi ko o faandi ko yiidugol e makko e ndaɗɗudi, o harmini, yani kontere ɗo haray o rinɗinii mo. Jooni haray o waawataa yiidude e makko hannde kadi sinaa ɓe humu dewgal. Yani o wonii dimo. Ɓay tun o wonii dimo, hannde kadi so o henndoto mo, ko be Puutooji ɗin piitindire, wi'e awa, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Awa, min kaarijo, miɗo faala mi resinan kaarijo. Naadi hoore makko e problème. Naam, o wii ɗo, "Fa innaha tahrumu alayhi illa ba'da zawjin." E mazhab Imam Malik on, si on tigi inni ɓeyngu muɗum, o harmini ɓeyngu makko, hara ɓeyngu makko harmi e makko, sinaa tuma gorko goo ƴettoyi mo. "Wa man ja'ala malahu sadaqatan aw hadiyan ajza'ahu thuluthuhu." Mo waɗi jawdi mum ndin fof sadaka, fodi Allah wonde okkitiri jawdi mum ndin fof. Jawdi ko mari kon fof, Allah mi annike waggol sadaka, ɗi fof. Ma mi annike waggol hadiya, mi naɓa fof Makka. Ko yo okkitir fof, Malikankooɓe inni o, yo ndaaru, o fecca jawdi ko mari kon fof pecce tati. Feccere goo o okkitira. Ɗeya pecce ɗiɗi o jogitoo. Woɓɓe goo wii, si tawi o wii ɗum jawdi makko ndin, o okkitiri jawdi makko ndin. So na fawi Hanafiyankooɓe ɓen inni, ndaarete jawdi makko ndi zakka waɗɗotoo e mum ndin. Ndin no yo okkitir ndi. Kono jawdi ndi zakka waɗɗataako e mum ndin, ndin ɗon naataa ton. Cuuɗi makko ɗin, otooje ɗen, gese ɗen, maanaa ko tawata dow zakka waɗɗataako e mum, ɗum ɗon haray naataa nder ton. Kono kala ko tawata zakka waɗɗoto e muɗum, mbuuɗi ɗin, marchandise on, e maaro kon, e dinɗe tettaare ɗe tawata zakka no waɗɗo e mum ɗen, ɗum ɗon fof ɓe wi naatoray. Woɓɓe inni ɗo, so o wii ɗum ɗo, yo waɗu sadaka ko tawata ɗum ɗo no wi'e ko jawdi. O waɗa kaffara wondoore. Yo waɗu kaffara wondoore, o waɗa sadaka beru ko o mari taaga. Laala ko ngol konngol ɗon ɓuri jiccinde, yo waɗu sadaka beru ko o mari taaga, o waɗa kaffara wondoore. Sabu na kala ka tawata fodoore waɗaama, tawi joomum waawataa hunnude fodoore nden, ko yiltetee ko e kaffara wondoore. O wi, "Wa man halafa bi nahri waladihi aw bi waladi ghayrihi, fa in dhakara maqama Ibrahima ahda hadiyan yudhbahu bi Makkata wa tujzi'uhu shatun, wa in lam yadhkuri al-maqama fala shay'a alayhi, bal alayhi kafaratu yamini." Mo wondi wonde hirsay ɓiɗɗo mum on, nahar ko boragol, ko tufugol ɗaɗi daande ɗin haa maaya. En janngino to ka zakat, wonde gelooɗi ɗin kañum ko yo bore, ko seeɓi tufirte wariidiji ɗin ɗi ɗaɗi ga tufe, kañum na hirsire ni. Wiɗen dammi ɗin ko yo hirse, na yo bore. Nagge ngen no waawi hirseede, no waawi boreede. Mo wi wondi billahi o hirsa ɓiɗɗo makko. A waɗi ɗum kadi, billahi mi hirsete. Hande, wallahi mi hirsete hande. Si o jantike o inni, "Wallahi mi hirsoyte ka maqama Ibrahima." Ɗo haray, honɗum waɗɗi mo, na hirsugol ɓiɗɗo on de, na naɓugol haa ka maqama Ibrahima, woncita yimɓe ngi wallina mo ɗon hirsa mo. Haray ko yo naɓu goɗɗum ko hirsoyte e Makka. No ɓuri moƴƴude hara na ko o wi ɗo ko na dammol. Hara na dammol. Nagge ma ngelooba. Ɗum ɓuri moƴƴude. Kono so naɓi dammol no yona. Ɗo ko ɓuri fande kon o ƴetti. Minimum o yo naɓu dammol. Si tawi noon o wowlaali mi hirsoyte ka maqama Ibrahima, o inni tun mi hirsete. Wallahi hande mi hirsete. Hande, ka fottata wo mi hirsete, wallahi. No woodi wowlooɓe ɗum ka? Wallahi no woodi wowlooɓe. Haray, kanko o inni haray huunde fawaaki mo, kono huunde no fawii mo. Ko waɗi, o wondi yeddugol Allah, wota o yeddu Allah dey, kono noon kafaara no jokki mo. Wa man halafa bil mashi ila Makkata fa hanitha fa alayhi al mashyu min mawdi'i halifihi. Mo wondi seppugol yaha Makka, o yani e wondoore makko nden, haray waɗɗike mo yahugol Makka han no seppa ɓorde ka o wonduno ɗon. O woni ko bayaɗo inni, "Wallahi, si miɗo ñaama ñiiri ko defuɗaa kon, yo mi seppu mi yaha Makka. To o ñaami ñiiri ndi. Yo fuɗɗo, wonaa Madina de o fuɗɗoyto, ma Sigiri. Ɓay moɗo yaha Sigiri e haaju makko goɗɗo goo ene, de miɗo annino seppugo yaha Makka, miɗo wonno seppugo yaha Makka, yo mi fuɗɗo ɗo. O yilto ara haa Kobaya ɗo so yaha. So o bakike ɗo, kadi o ƴetti ɗo jooni, awa, o ƴetta ɗo vol, o yaha haa Ordon. O cippo ɗon, o wi'a yo seppu. Ma o ƴetta vol ɗo, o yaha haa Sudan, o ƴettoya ɗon bato, o yaha haa takko Jidda, o wi'a yo seppa ɗon hakkon ɗon e Makka. La. Ko min mawdi halifihi, ka o wondi ɗon. Falyamshi in sha'a fi hajjin aw umratin. Jooni no si mo faala, ko yo seppu o yaha fi hajju, ma o seppa o yaha fi umra. Ko ɓura ɓay o wi'aali o yahay o waɗa Makka goɗɗum. Ko wi o yahay Makka, o seppa o yaha Makka. Si miɗo waɗa huunde kaari, yo mi seppu, haray ko mi seppay mi yaha Makka. O wi'aali o yaha o waɗoya hajju ma waɗa umra. Kono mo yahi haa ton ko be waɗa goɗɗum e ɗin ɗon ɗiɗi. Jooni kanko anndi, so acca haa fewndo hajju, o seppa o feppodira e hajju ngun, o seppa o feppodira hajju, waɗa hajju. Ma so seppa taw ma anndi hajju no woɗɗi, jooni yo seppu o yaha. Ado hajju ngun, o seppa o yaha, o anni o waɗa umra on, o arta. Yahugol ngol yo seppu, so faala waɗa e avion o arta. Kono ko yo yahu, ko seppu o yaha. Madama himo waawi seppugol. Fa in ajiza anil mashi, si tawi non o ronki seppugol, o waawata, maana ko nawnaare. O wowlu ɗum hari mo anni non, mo sikkayno mo waawuno seppude, tawi mo waawi seppude, o wonda ɗum ɗon tun, nawnaare yana e makko. Tawa waawata seppude hannde kadi. Haray ko ɗum fawi mo, o wi, rakiba, ko yo waɗɗo jooni. Ɓay tun o wi, si mo waɗa huunde kaari, yo seppu o yaha Makka. O waɗi non nden huunde. Jooni seppugol ngol waɗɗike mo. Tawi o waawata seppugol. Jooni ko yo waɗɗo o yaha. Yo ƴettu si ko avion, si ko oto, si ko bato. No o gerta o kono yo hewto e Makka. So o hewtoyi ton, o waɗa goɗɗe le ɗiɗo ɓay o happaano. Ka fodoore makko, o wi'aano ko hajju maa ko umra. Ɗo e mo suɓina, ko faala o yo waɗu. O wi kono, "Summa yarji'u thaniyatan in qadara." O wondi wonde o seppay o yaha Makka si o waɗi huunde kaari. O waɗi non nden huunde. Jooni, seppugol yaha Makka waɗɗike mo. O waawata seppude. Kono mo waawi waɗɗaade, o heɓi ko waɗɗora, yo waɗɗo o yaha. O waɗɗo o yaha, o waɗoya hajju ngun maa umra on, o arta. Tun non o ndikka, o waawa jooni seppugol. Ah, bisimilla kadi ko yo seppu. Ko wanno to ko yonata. Kanko ko ɗum o wi. Muallif on kono la so bakike o yahi, alhamdulillahi rabbil alamin. O yahata ɗimmu. O wi, "Falyamshi amakina rukubihi." Si tawi non nokkeli go o seppuno, nokkeli go o waɗɗi. O imma ɗo o seppa ɗo, o yaha Côte d'Ivoire. O ƴetta ɗon oto, o yaha Ghana. O seppa ɗon e Nigeria. O ƴetta ɗon oto, ɗon e Cameroun. O seppa ɗon e Centrafrique. O waɗa oto ɗon e Soudan. O seppa wadde ka fuɗɗoode Soudan haa Port Soudan. O ƴetta bato o yaha. Ko lutti ko. Tayib. Jooni o arta. Jooni non o waawi seppude. Jooni yo yahu ka o bakinoo ɗon, ɗon jooni o seppa. Ka o seppunoo ton yo bako, ka o bakinoo ton o seppa. So hewtoy ka maayo, ka maayo, ɗon haray ko bakagol. Ɗon imo newnana nimo. Fa in alima annahu la yaqdiru, qa'ada wa ahda. Si mo anndi non o waawata few, wona waɗɗagol, wona seppugol, yo jooɗo ka won ɗon, o nelda. Imma o ɗaɓɓa ɗo nagge, ma ngelooba naɓe, ma o jonna mbuuɗi ton, soodani lan ton ngelooba, hirsanon mi ton, miɗo wiino ɗo huunde kaari, miɗo fawno ɗo hoore an, tana. Ɓe soodoya ton, ɓe hirsa ton. Ɓe ñammina miskin Makka, haray o ɓortike. Wa qala Ata, Ata ibn Abi Rabah, gooto min kibaari tabi'in. O ɗo wi, "La yarji'u thaniyatan wa in qadara, wa yujzi'uhu al-hadyu." Ko o wi ɗo ko, ko ɗum woni goonga. O wi, si on tigi fodi Allah, o seppay, o yaha Makka, o wondi, so waɗi huunde kaari, o yani non, tawi seppugol yaha Makka ngol fawike mo, O waawaali, o bakike, o yahi, o waɗoyi hajju ngun maa umra on, o artii non, o waawitii seppude, wota o wi'i o seppitay limmun o yaha. Bal haray, honɗun o watta, ɓaawo o waawii jooni? Yo neldu, yo ɗaɓɓu neldaari. Ko hirsetee Makka ton, wi'uɗen ko ngelooba, maa ɗun nagge, maa dammol. Yo ko ko o seppaynoo kon, jooni yo ñammin miskinɓe ɓen Makka, ɓe ina alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe torono mo Allah yo Allah yaafo mo. Wa idha kana saruratan, ja'ala dhalika fi umratin. Si tawi non ko o saawa dunke, tukulor, saawa dunke, bi maana mo hajjaali haa hannde. Ɗum wiyetee sarura. Mo meeɗaa hajjude. Mo meeɗaa hajjude inna, "Wallahi, mi wattaa huunde kaari. Si mi waɗay huunde kaari, yo mi seppu mi yaha Makka." O waɗa non nden huunde. Jooni seppugol yaha Makka waɗɗike mo. Ɗo, ko honɗum o haani waɗde? On anndi jooni, woni seppugol yaha Makka waɗoya imma hajju maa umra woni farilla e hoore makko. Farilla hajju ngun no e hoore makko. Jooni, honno o watta yo waɗu jooni kon ko o fodi ɗon, o woondi, yo waɗ ɗum ɗon, o yaha o waɗa umra on. O yahi haa Makka o waɗi umra. O waɗaali hajju. O arta kadi. O wi'i o habbitoo ɗon. O waɗoya non hajju. Tawi, si tawi non o immike o yahi o waɗi hajju ngu. Cheikh no yona. Mo hajjaali haa hannde. O inna Allah, "Wallahi mi wattaa nde huunde ɗo. Si mi waɗay nde huunde ɗo, yo mi seppu mi yaha Makka." O waɗa nden huunde. So o waɗi nden huunde ɗon, o seppi, o yahi Makka, o waɗoyi hajju, hara na umra o waɗi, o waɗi hajju, yonii mo. Parce que o wi'aano o yaha Makka, o waɗa umra maa o waɗa hajju. Ko yo seppa o yaha Makka. Allah walli mo o seppi haa o yahi Makka. Jooni ngun hajju ngu waɗi ngun ɗon, yo waɗa ɗum ɗon ko fii ko o fodunoo kon, e fii hajju makko, hajju lislaam on. No waawi yaade ɗi fof. Wonaa ella. Fa idha tafa wa sa'a wa qassara ahrama min Makkata bi faridatin wa kana mutamatti'an. Kanko no yaari ɗo non, wonde si on tigi seppi o yahi Makka ton, yo waɗu umra. So gayni umra on, o wi, fa idha tafa, si o wangike wangango umra ngon, wa sa'a, o yahi Safa e Marwa laabi jeɗɗi fii umra on, wa qassara, o raɓɓinɗinni sukundu makko ndin, o mekike, o wonti ɗon haa hajju ngun fewndike, ahrama, o harminay min Makkata, Makka ɗon tigi, bi faridatin, e farilla hajju ngun. Wa kana mutamatti'an, hara woni waɗɗo tamattu ka. Ko woni tamattu? En janngino. Ko woni tamattu? Ko waɗugol umra on e lebbi hajju ɗin, gayna umra on haa gayna, hara hootaali, hewtoy ka muɗum, watta kadi hajju ngun e nden hitaande ɗon. Bi maana, on tigi waɗa umra e hajju e nder lebbi hajju hitaande wootere. Lebbi hajju ɗin ko fuɗɗoto ko ñande 1 juldaandu. Yaha haa woɓɓe no wi'i ñande 13 donkin, woɓɓe no wi'i ñande 10 donkin, woɓɓe inni ñande 15, woɓɓe wi'i ñande 20, woɓɓe inni haa donkin maaya. Maana ko ɗiɗo woni lebbi hajju ɗin. E nder ɓorde 1 juldaandu, si neɗɗo waɗoyi umra, o artaali haa o hewti ka makko gaa. Masalan, waɗa umra on, imma o jooɗo Jidda ɗon, ma o jooɗo Makka, ma jooɗo Madina. Haa ñande 8 donkin, o anniyo waɗugol hajju, o yaha waɗa hajju ngun. Ɗo o waɗi ko wiyetee kon attamattu. O woni mutamatti. O wi'i ɗo non jooni, o ɗo so yahi yo fuɗɗoro umra on, o waɗa umra on haa gayna, o meko, o jooɗo, o habbo, si woni hewti golle hajju ɗen, o anniyo hajju ngun Makka ɗon tigi. Madama o yaltaali, o anniyo ɗon hajju ngun. Waɗɗo tamattu, mo yaltaali Makka, ɓaawo gaynugol makko umra on, ko Makka ɗon o anniyoto fii waɗugol hajju ngun. Na yo yahu Tan'im, na yo yahu Jidda, na yo yahu e Dhul Hulayfa ma Juhfa ma ɗin nokkuuji ka harmintee ton. Ko Makka ɗon o anniyoto e hajju ngun. "Wal hilaqu fi ghayri hadha afdalu." Fembagol si gayni umra, sina fii ɗum ɗo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. "Wa innama yustahabbu lahu taqsiru," anndu ko yiɗanamo raɓɓinɗinnugol sukunu ndun, mekkugol ngol. "Fi hadha," e ɗum ɗo, "istibga'an," ko sabu heddingol, "li sha'thi," leeɓi ɗin, "fil hajji," fi hajju ngun. Bi maana, mo waɗi umra, o gayni, ko ɓuri moƴƴande mo ko fembagol. No ɓuri moƴƴude ni mekkagol ngol. Dalil mum, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakun, "Rahimallahu al-muhalliqina." Allah yurme fembiɓe ɓen. Ɓe fembaaki ɓe ɓenni, "Wal mugassirina," Nelaaɗo awa e mekki ɓen kadi. O inni, "Rahimallahu al-muhalliqina." Yo Allah yurmo fembiɓe ɓen. Ɓe inni, "Wal mugassirina," e awa e mekki ɓen kadi Nelaaɗo. O maaki, "Rahimallahu al-muhalliqina." Yo Allah yurmo fembiɓe ɓen. Ɓe inni, "E awa e mekki ɓen." O wi, "Awa e mekki ɓen kadi." Holli ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Kono jooni si on tigi yahi o waɗi umra, tawi hakkunde ɗon e hajju ngun fanni, haray leeɓi fuɗitaali moƴƴi ko o fembano yo hajju ngun tuma ngu gasi. Haray ko moƴƴi ɗon so gayni umra on yo meko. Lutta leeɓi seeɗa, ɓeydoyo ɗon seeɗa hakkunde ɗon e ñande 10, donkin ka hajju ngun gasi ɗon, e maana ka newna ɗon tahallul awwal on tigi femboyo non on tumaati. So en waɗi misal jooni, on tigi hewta ñande 6 donki Makka, o waɗa umra on, o gayna. Ñande 6. Jon ko jeɗɗi, ñande 7, jemma 7 no wiyete 8, jooni ko ɗon otooje ɗen naɓata yimɓe ɓen Mina. Ñande 8, yimɓe yaha Mina. 9, ɓe daroyo Arafa. Ɓe arta Muzdalifa, ɓe waala ɗon. Ñande 10, bimbi, ɓe bukke Jamratul Aqaba on, ko fembagol. Haray sukundu fuɗaali si on tigi fembino ñande 6 ma ñande 7. Bal woɓɓe ko ñande 8 hewta Makka. Ɓe hewta ɓe waɗa umra on ɗon, ko waɗgol umra on tun, rewa ɗon, anniyo ɗon kadi hajju ngun, feƴƴa e Mina. Ɗo haray leeɓi alaa. Fuɗata hakkunde ɗon. Ɗon ko ɓuri moƴƴude yon tigi meko. O acca ko lutti kon ko fembano yo hajju ngun. Amma so on tigi hewti tawa jooni wano ñande 25 sabodu donki o hewti. No luttani mo balɗe 10, 10 e goɗɗum. Ɗo ko ɓuri moƴƴude yo fembo. Ko waɗi ɗo e ñande 10 donki, haray leeɓi fuɗi. O heɓa ɓural fembagol ka umra, o heɓa ɓural kadi fembagol ka hajju. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. "Wa man nadara mashyan ila al-madinati aw ila baytil maqdisi atahuma rakiban. Wa in nawa salata bi masjidayhima, aw afwan, in nawa salata bi masjidayhima, wa illa fala shay'a alayhi." Mo fodi yahugol rewa Allah e nokkuure, hara naa ka o woni ɗon. Taw si no fawii mo hunnugol nden fodoore. Mi fodi Allah yahugol Telimile Kebuto, mi juula toon darɗe 15. E juulirde no ɗon. Juulirde mawɓe, juulirde Tatagire. Taw si no fawi mo yahugol, fawaaki mo. Ko waɗi juuloygol ɗon ɓura juulugol ɗe juulirɗe wonde Konakiri ɗo. Haray ko honɗum fawi mo ko juulugol ɗen darɗe 12 ɗe o wi o juuloyay toon, yo juulu ɗe ɗo. Haa heddi Makka e Madina e Baytil Maqdis. Taban o ittintinni ɗo Makka, o wowlaali fii Makka, puisque o wowlino fii Makka ga o gayni. Jooni mo fodi yahugol Madinatul Munawwara, ma ɗum Baytil Maqdis, o fodi seppugol yaha e ɗiɗo, mo waawi bakaade o yaha. Naa fuy. Kono ko honde o bakoto o yaha e majji, ma o seppa si mo waawi seppude o yaha e majji ɓaawo o fodi, ko si o annino ko juuloygol ka juulirɗe majje kanji ɗiɗi. Wonaa ko, awa mi fodi Allah, mi yahay Madinatul Munawwara. Wowlaali fii juulugol ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fus fawaaki mo. Amma so inni Allah, mi fodiima juulorgol ka juulirde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara darɗe jowi, ma darɗe 10, ma darɗe 12. Ɗo, hay si o wii ko seppugol, si tawi seppugol ngol no satti, yo waɗɗo o yaha. So o wi, "Allah, mi fodiima yahugol Baytil Maqdis, mi juula ka juulirde ɗon, Baytil Maqdis ɗon darɗe jeego." Haray yo seppu o yaha, ma o bako o yaha, o juula ɗon darɗe jeego. Amma so o wi tun o yahay Jérusalem, o wowlaali juulugol Qudus ka juulirde, waɗɗaaki mo. Ko fii honɗum wa si tawi sonti toɗɗike julde ɗen haray o yahay? Lano maaki, "La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Masjidi hadha, wa masjidil Kaaba, wa masjidi Baytil Maqdis." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki hirke haɓɓataake. Woni haɓɓugol hirke ko préparugol voyage. Préparantaake voyage fii yahugol rewoya Allah nokku goo sina wootere ɗe juulirɗe ɗo tati. O wi ka juulirde an ɗo, e juulirde ka suudu Kaaba, e juulirde Baytul Maqdis. Ɗe ɗo immante kilima yahi miɗo yaade rewoygol Allah nokku kaari. Ko lutti kon fof no fota. E Kula, e Sagale, e Madina Ñannu, e kamen ɗo Konakiri fof no fota. Hii, no fota. Fota juulugol ton e juulugol ɗo. Baraaji ɗin, si tawi julde nden fof nde foti moƴƴugol, baraaji ɗin no fota ter. E leydi Allah ndin ko jogii ɓural juulugol, tawa si a juuli a heɓay cowalle wo ko Makka e Madina e Baytil Maqdis. Naam, wa amma ghayru hadhihi thalathati masajida. Amma ko wona ɗe juulirɗe ɗo tati, ɗum ko Masjidil Kaaba, Masjidil Haram, e Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e Masjidi Al Qudus, Baytil Maqdis. Si wona ɗe ɗo, ko lutti kon fof e juulirɗe fof, kesun e kiɗɗum, heɓude duuɓi 1000, heɓude balɗe 3, fala ya'tiha, o arata e ɗen ɗon, so o foti yahugol ɗen ɗon juuloygol, mashiyan woni ko seppugol, wala rakiban wona waɗɗagol, li salatin fi juulugol, nadaraha, o takkino, o foti Allah juuloygol ɗon. Hara ko on fawimo, wal yusalli bi mawdi'ihi, yo juulu nokkure ka o woni ɗon, ko o foduno o juuloya ton ko. Foti ɗo joni mi yahay Ɓuriya mi juuloya ka juulirde ɗon darɗe 10. Tawi a huɗi. Kono ɗen darɗe 10 a juulay ɗe. An andi ko Kobaya juulta ɗe, ka ko Lambanji ɗo. Wa man nadara ribatan, mo fodi aynoygol. Ribat ko sakkagol, ko gardugol. Mo fodi gardugol bi mawdi'in e nokkure, min as-sughuri, immorde e jolɗe. Fa dhalika alayhi an ya'tiyahu, ɗum ɗo no waɗɗi mo yo ar e muɗum. Ribat, yani sughur, sughur ko jolɗe ka frontière ji ka tawata ko ɗon si ayɓe naatiranay yimɓe ɓen, ko ɗon ɓe naatirta. Yahugol sakko ɗon ayna, hiwa ɗon. Tawa si ayɓe ari, si ɓe arana yimɓe ɓen, ko on tigi taw rewante. Wonɓe ka frontière ɓen, aynuɓe ɗon ɓen, si ko rébellion ari, si ko ari wo, ko ari tawo, si ɓe ɗon, si ɓe dogaali, ko kamɓe taw atti hawrede e muɗum. Ko ɗum waɗi wonugol ɗon no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude, e ko ɓuri mawnude baraaji. Sakkagol ɗon, kañum wona ɗaanaaki, fii yo julɓe ɓen yo ɗaano, fii yo ɓe ɓuttin, fii yo jawle maɓɓe ɗen e wonkiiji maɓɓe ɗin e teddule maɓɓe ɗen, sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen, yo ɗum yo hisu. Na sama kala, taban si woɓɓe feƴƴi ɗaanike, ko woɓɓe goo woni ɗaanaaki. Jooni noon mo fodi hoore mum yahay, yani yawgol ɗo jooni inna awa, min ɗo mi annike mi wonoya ɗon lewru. Yaha jooɗo ɗon ayna, jogo pinka. Fii wota ayɓe ɓen naatu. Mo fodi ɗum Allah, yo hunnu de. Tawa so fodi noon tun, o heɓi nawnaare. Ma o heɓi empêchement ɗo ko tawata o wawata yaade few. Ɓeyngu makko nawni ma, yumma makko nawni ma, fayɓe nawni ma, Alhaaliji ɗo tawi o ɗo impossible o yahugol. Honno fawi mo? Fawi mo ko waɗugol kaffara wondoore. Ɓe inni qaida on, kala ka on tigi fodi o waɗay huunde, o ronki waɗde nde few sabu nganto, haray ko yo waɗu kaffara wondoore. Haray ɗon ɓuttani mo few. Ɓe maana ɗum ɗo no naati e ka o wiino to mo fodi ɗoftagol Allah, yo ɗofto Allah. Ngo ɗo ribat, yahugol sakkoyo ka jolɗe, ka julɓe ɓe rewante ɗon, ka hayferɓe ɓe rewanta julɓe ɓen ɗon, ay ɓen ka rewanta julɓe ɓen ɗon, arana ɓe, tampina ɓe, sakkagol ɗon, udda nden yolnde ɗon. Mo fodi waɗanay ɗum ɗon Allah, yo eto o waɗa dey. Yo eto o waɗa, sabu ko moƴƴere mawnunde woni e muɗum. No ari hadis wonde yiitere, gite ɗiɗi, ɗen ɗon ɗe sumoyta. Yiitere nde jommum miijiti fii manngu Allah ngun e kulol Allah ngol, e lette Allah ɗen, haa gonɗi ƴaari e mayre. Tawa na sabu baasal, na sabu muuseendi. Tawa ko sabu kulol Allah tun o wulliri. Ɗen gite ƴaarooje ɗin gonɗi, ɗen ɗon naatata yiite. O maaki e yiitere kadi nde ɗaanataako few fii aynugol wota ayɓe ɓen naatan julɓe ɓen. Nde yiitere ɗon kadi, nden ɗon kadi nde yiidata e yiite few. Allah waɗu gite men ɗen hara ɗe yiidata e yiite ka aduna ga e ka laakhara. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Barakallah. Ɓaawo ɗum, o wi ɓiɗɗo en waɗi mo yumma, ɗum ɗan wi e nder pièce o, oɗo waɗi ka fi taballe. Woni ɗum ɗo wiyata taballe ko min Fuuta, ko min gollitirta. Jooni fii wiigol watti ɓeyngu muɗum yumma mum. En aroyay ɗum yeeso, inchallah, ko kitabu nikah, ko dambugal fii dewle ɗen, ko ɗum wonɗen e arde ɗe yeeso ɗo. Dambugal ngal haanuɗen janngude faama moƴƴi kadi huutora. Ɗum ɗon en aroyay ɗum yeeso, inchallah, ka wiigol watti ɓeyngu, harmini ɓeyngu muɗum, konngudi ko wowla e muɗum, e wiigol watti ɓeyngu mum yumma mum, woɓɓe no dogini ɗum ferka hunduko muɗum, e wiigol tun acciti, mi faalaaka ma, hootu, so on yii mo okkitiro, on okkitire, ɗum ɗo sifa ɗin ɗon haalaaji. Inchallah, en aroyay ɗum ɗon yeeso. Amma ɓe lanndi ɓe ɗo fii tabalde, no gollitirte non Fuuta. Ɗon tabalde, ko mi faami kon lasli on, ko wasiila, ko aala lil i'lam. Ko aala hun waɗanoo kun fii humputugol yimɓe ɓen, fii humpondiral. Mi anndaa si no woodi ko fiɓaa nder ton, kono ma'ana mun on ko ɗum, ko waɗi ko tappetee, tabalde fayda tappaama o, si tawi fii tumbondiral. Awa anndingol, awa tumbondiral no woodi dey, événement no waɗi. Suwa ko faatunde, maa ko lanɗo on nodditi, maa ko juldeere, ko iidi. En tout cas, ko tabalde tappirtee kon, ko humputugol yimɓe, awa no woodi ko waɗi. Aree, aree ka ɗum uumata ɗo, no woodi ko waɗi ɗo, ɗo nodditaa ɗo. Wa in kana hadha al ma'na al an, aslan la jadwa lahu al an. Ɗum ɗo hari law téléphone alaa, télégramme alaa, e microji ko waɗ installé e juulirde ta si wowlaama ɗo nante ka waɗi hari ɗum on tumati alaa. Hari ko beru ko hito ma ngon ka hatti wo. Ko beru ɗon no nanoto. Ka. Ɓe waɗi ɗum ɗon, ɓe créé ɗum ɗon. Ɓe ɗon si tappaama ɗo ngun, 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 he, awa taba no tappa dey, kori jang, he, awa mahen. On humpitike ko honɗum waɗi ton, min humpitaaki, he, awa mahen. A yi minen goɗɗo ko ndaarano en. E kadi no wonno ɓe tappirta anndo, si tawi ko tana. Si ɓe tappi tatiji, ɓe tappi laabi tati, ɓe jentitike ha, ɓe tappi kadi tati, ɓe jentitike, ɓe no he tatiji tappaama. Goɗɗum waɗi. No serti si tawi ko tappugol fii iidi, ma si tawi ko lanɗo on tun nodditi, almuhim. Ko mi faandi, ko mi anndi kon e muɗum wonde, si tawi ko ɗum ɗon waɗira, na yalla. Ɗum noon jooni fayda, ɗum noon haray hannde kadi, ɗum alaa nafoore. Ko waɗi jooni téléphone ji no woodi, micro ji no waɗa e soro julɗe ɗen fof, fayda e Fuuta toon, haray si wowlaama ɗo, nanoto ka woɗɗi, no gasa yaha, ito ngon no yaha ɓuri ko tabalde nde yahaynoo ɗon. Ko ɗum noon haray haa to jina hannde kadi no gollitire. Kono so tawi ko belɗum ɗum tun woni ko fiɓaa, no hay fus, no tappeede. Jarru ilam. Kono noon annden hay huunde maziya alaa, tabal nden alaa hay fus e teddungal, e ɓural, e hormaaku, fus. Humondiraa e diina kadi few. Sabu na si no humondirno e diina, wonaa ka men tun wonayno. Ɗum tawano no Makka, no Madina, no Chine, no Amérique, no Europe, no nokkel ɗin fof. Ko tawde wonaa humondiraa e diina, ko aada, ko beru, ani ko gollitire fii no faamondire hakkunde yimɓe, ko ɓay, ko ɗum noon wasi tawi woni e zawiya gooto, zawiya ko ngokku tun ni e nder alamul islami o. Wa billahi tawfiq.